bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma alhamisa hawri ko nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen noon ko haare ko hakkude lawma ko kanko Donald Trump e kadi ɓe liggotonoɓe gouvernement fédéral en ƴeewen ko juge goto jeeyaɗo San Francisco holko yamiri kadi kanko hoore makko juge o ko fate ɓeɗo sekanoɓe walla fuɗɗinoɓe sekede taw ko yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral. Ha hande toon to habruji men local ma en jaa kadi toon to Hamilton County ɗum noon ko Cincinnati ma en ƴeewa kadi hono kanko shérif mawɗo shérif gontono wadde pour wallude gouvernement Donald Trump ko fati immigré ji. Habruji men international toon to Sénégal Farba Ngom en wayno hande waali ko kaso ɗum noon ko nanggugol haade makko ñaawede amma en ƴeewa kadi haareji politique gonɗi toon. Hande habruji men international cakkitoɗen ko toon to Mauritanie tumnadi kadi journal Sénégal ko haali ko fati oɗo fitinaji gonɗi toon to université gonto to Nouakchott ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni sifti noon tan hande o alkamisa nogas jeeɗiɗi lewru février tan ujunnaji ɗiɗi e nogas joni ma en gata joni joni radio jowarnade ka leydi Canada ka France naɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique Europe Amérique ono fof deftere radio Jol garaje ndende bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare jaam hiire mum ko adi fof ko yafna ɗon baɗɗere balɗe ɗi ɓennude ken wonnoɓe déplacement seeɗa. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jol Sare haade men fuɗɗade habaruji men d' abord ko habaruji patuɗe korka siftinɗon tan ko ñalawma aset ɓaawo janggo woni goo lewru korka tumnade kadi e ko juma Westchester ɗum noon e wayno ko calendrier ji wonande kadi wonande oɗo ñalawma aset ɓaawo janggo tawde ko ñanden woni goo lewru korka basiɓe calendrier juma Westchester en wayno ko subaka aset kejjari yo darto 5h56 fajiri juulete ko 6h15 kumtari ko futuro juulete ko 6h31 minutes yiɗɓe arde juma Westchester nafilaji puɗɗoto ko ñande aljuma janggo woni jamma gadano pour nafilaji 7h45 nden noddinte en wayno gueƴe juulete ko 8h30 wonande juma Westchester donc no mbiɗen ni ene wayno ko hawnaki jamma fof balɗe garoje ɗe so tawi Allah jaaɓi ma en ngar tin yimɓe tan holnde hejjete e holnde taƴete wonande basiɓe calendrier juma Westchester. Habruji men toon to États-Unis hono kanko laamu makko kanko Donald Trump ɓene continue hande gueɗe ɗe ɓe kalanno ko fate segde woni yimɓe ustude yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral e nder ñawore yaltude hande hono juge goto gonɗo toon to San Francisco e wayno o wi wonde ko tawi wonde ko Donald Trump gueɗe ɗe ƴeftiɗe surtout yen ƴeftude décision segde won yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral 100,000 ujunere neɗɗo taw ɓeɗon wiyeteɓe ko yimɓe wonnoɓe oɗon saha wonnoɓe probation donc yimɓe fuɗɗinoɓe liggade e ɗiɗon nokkuji taw dañani ken wona hitande ɗum ɗo ene wayno ko hunde lundinde constitution lundinde lawol e ñawore makko kanko Donald Trump kanko juge o wi wonde ko o tawi hono pour bureau gestion du personnel taw woni ko toon to maison blanche ala fof de law rokki ɗum nanngude walla segde yimɓe ɓe ngannduɗaa liggotoɓe taw gouvernement fédéral tawde kay wona yimɓe liggotoɓe muɗum kono noon yaade ha kene wiyene seeka yimɓe jeeyaɓe e agence uji goɗɗi surtout gonɗi défense walla gonɗi e pelle goɗɗe ɗum ɗon ko hunde lundinde lawol donc ɗum waɗi wonde ko juge district biyeteɗo William Alsop o yamiri o yacci hono gouvernement mo Donald Trump yoɓe gartirde ɓeɗon yimɓe sekanoɓe kala note moɓe binduno ko fate ɓeɗon ceekama liggueji men yoɓe bindi note goɗɗo ɓe mbiya ɓeɗon e gartu ɗum noon kadi ha hande ko fate ɗum ɗon hono ɓeɗon yimɓe wiyeteɓe kene wona ujunnaji ɗiɗi walla 100,000 ujunere neɗɗo kamɓe Donald Trump ɓe jofino en liggotoɓe gouvernement fédéral famɗi fof hen 10 ujunere neɗɗo liggoto ko toon to Californie ko dole ɓeɗon yimɓe sekaɓe kadi ko yimɓe wallanoɓe no cuumuji kaɓirte toon to Californie ha yettino
yimɓe ancien combattant haji no ballirte donc ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko yamirore fade makko gouvernement ko kanko Donald Trump kanko Donald Trump gouvernement makko nen continue habde oɗo état New York e nder batuji jaltu hono kanko gouverneur mo New York ene wayno wi wonde ko alay saago ministére to priɗo ko fate transport mo gouvernement Donald Trump suwa neldeɓe kamɓe ken wona sappo e nayyi milliard de dollars pour tawde ɓe mbi wonde ko kala ko fate en ɗo autoji ndewanno ne jooɓa ɗi yo dartini alay saago ɓe ndewa ɗum ɗon pour kamɓe New York ɓe mbawa hesɗitinde walla fewnidde kala ko fate train ngaji no dogirtonde New York walla yamirore mbaɗi pour wiide wonde ko kala ko fate toluji jooɓirte yo dartini kanko gouverneur o wi wonde ko kanko o porti plainte déjà gouvernement fédéral mo Donald Trump siftinde on tan ko kanko gouverneur o e kanko kadi procureur général mo New York kamɓe fof haare mabɓe hakkude mabɓe e Donald Trump ko sibabunde toon to New York koɓe saliɓe no fewi ko fati immigration walla laamu kanko Donald Trump no yiiɗi nanguidde immigré ji toon to New York haare nde kadi ɓeydi caɗɗele ko surtout yenno ko kanko gouverneur mo New York wonde ƴefti peeje wiide wonde ko est ce que on wawi segde kanko hoore makko Eric Adam tawde Eric Adam kañum horum janfima yeehi haalde Donald Trump e surtout yenno beele kala ko takkuno en ko fati ene jeenare ene yaafe beele kañum horum ne wawa hutorade walla yamirde police mo New York pour liggodirde police mo immigration ɗum ɗo fof ene wayno welani Donald Trump ene wayno gouvernement Donald Trump wi wonde ko kanko gouverneur mo New York ko yiiɗi ko wadde peeje fof beele mo haɗa peeje mabɓe kamɓe ɓe jogui ko fati nanggude immigré ji toon to New York toon to New York ha en cakkitorɗen ko jiita e andaɓe kañumen koye men ko candidat ji guila kanko hoore makko Eric Adam ene wayno ken waɗi candidat ji goɗɗi andaɓe oɗo sadio hen goto ko Brad Lander kañum ko démocrate kañum hoore mum ene wayno jeeya koye mairie New York to toon jeeya ene waɗi debbo goɗɗo biyete Jessica Ramos kañum hoɗum ko représentante toon to Queen zelanol mairie ene waɗi Zohran Mandani ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa ko représentant ji ko toon liggoto kono ko jiida e ɗum ene wayno ko eko yalti o ɗeɗo balɗe hono kanko mennoɗo wonde gouverneur mo New York Andrew Cuomo woni koye fewnitade kanko hoore makko ƴewde kanko hoore makko wonde candidat pour wontude maire to New York siftinde on tan ko kanko Andrew Cuomo ene wayni ko o wonno ko gouverneur kono caggal nde caɗele jalti won yimɓe sukaɓe rewɓe yaltuɓe wi wonde ko haale mum walla o memi ɗumen memgol ngol fotani caggal muɗum ene wayni ko ɗum waɗi kanko hoore makko démission ɗum waɗi on saaha hono kanko kati ko hokol lomtima caggal mum élection ngaji goɗɗi spécial mbaɗi kanko kati kadi o ganci mandat makko timmuɗo ko wawi wonde fof haqqillaji nen kuccita toon to New York ko fati e mairie e ko fati kadi haare hakkude kanko Donald Trump laamu makko e kadi e laamu local toon to New York habruji men États-Unis cakkitorɗen ko habruji local toon to Hamilton County ɗum noon ko ɗo e Cincinnati kanko mawɗo shérif département mo Hamilton County paari wallude gouvernement fédéral mo Donald Trump tugnade haalluji ɗi galtuɗi toon to website mabɓe hono kanko mawɗo shérif département mo Hamilton County biyete Richard Jones gotanaɗo kadi woteji ɓennuɗi ɗi kadi yo ƴeftin mandat muɗum o wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni kaso makko toon to Hamilton County eɓe mbawi rokkude ken wona 300 diwa pour wonande yimɓe ɓe ganduɗa kala nangueteɓe ɓe laamu Donald Trump joofi oɗo saha joni taw kadi ene wallodira shérif mabɓe eɓe jogui ken wona 300 diwa pour moftude ɓeɗon e tugnade konguɗi ɗi o haali kadi o wi wonde ko kanko shérif Jones o wi wonde koye duuɓi ɓennuɗi duuɓi nayyi ɓennuɗi o wawi moftude oɗon kaso ken wona 1,400 neɗɗo o wi kadi e nder laamu Donald Trump ɓennugu kanko hoore makko o liggodinoma e Donald Trump ene wayi o yamirini yimɓe dadi makko ene wawi pottude yimɓe laabi nangga ɗumen kono o wi ko nde Joe Biden fuɗɗi laamu muɗum nden o dartini liggade ɗum ɗon ñande woteji gasi ñande joyliri novembre nde Donald Trump wiyama gagni ene wayni ko kanko hoore makko nden kadi o ƴeftidi décision makko kadi wiide won fuɗɗito programme oɗon liggudade gouvernement fédéral walla Tam Homan gardinade kala ko fati e peeje ɗi ganduɗa ne déportude immigré ji e nder ko haalde jayndiyankoɓe wi wonde ko oɗo saha joni ene wayno nokku mabɓe toon to Hamilton County ene paari jaɓɓade ken wonno 300 neɗɗo ɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko e nder nanodiral hakkude mabɓe kamɓe oɗon shérif e laamu gouvernement fédéral kala neɗɗo moɓe mofti toon ene wayno ko ñalawma fof eɓe jooɓe $60 e kadi ene wayno ko so tawi ɓe guitta ɗum nokku eɓe nawa ɗum e nokkuji won kunde tribunal uji walla to jomumen mbawi nanguede faade kasoji ɓe jomnoto ɗum $60 oɗon kalis fof ene wayno ko gouvernement mo kanko Donald Trump ko kanko yoɓata ɗum fof noon ko famnude yimɓe tan wonde ko ɓuuri hewde yimɓe
daddiɓe wonɓe e leydi surtout won état ji won taw gouverneur uji mum ko républicain ji ko ɓuuri hewde sababu nde kaalisaji kamɓe gouvernement fédéral ɓe mbaɗi hen pour wallude ɗiɗon agence uji ko ɗum waɗi won hen doole won police aji walla won shérif aji en janta e mabɓe kamɓe gouvernement fédéral pour wallude ɓe déportude ɓeɗo ɓe mbiyata pour yaltinde ɗumen leydi ndi habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Ukraine ɗum noon ko nanodiral jaltugal hannde hakkude kanko président Zelensky e kanko kadi président Donald Trump ko fate en kamɓe États-Unis wonde ene wayno ko eɓe mbawa kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare eɓe mbawa yaade toon to Ukraine pour wawde exploité minerai mo ganduɗa minerai moɓe jinno ittude toon to Ukraine o ɗum noon siftinde ɗon tan ko ngal ɗo nanodiral ko ngal donkano ngal yo won ko ɗum waɗi Donald Trump e jonti ɓennuɗe ɗe fof yiya wonde ne wiya ene takka Zelensky inde bonɗe fof ɗe wawi ɗum wonde wiide ɗum guila ko dictateur guila kañum hoore mum kañum fuɗɗi guerre gonɗo toon to Ukraine o kono eko fama tan oɗo sa joni ko kanko Zelensky e kanko Donald Trump kadi e tugnade kadi haalluji jaltuɗi tawden ɗamina kadi hono kanko Zelensky mo ara Washington ni aljuma janggo ɗamina ko wonde ko hawnaki ngal ɗo nanodiral ma walluɓe kamɓe Ukraine jogade garantie ko fate sécurité leydi mabɓe e ɗum noon kadi andaka noon so tawi ngal ɗo nanodiral ne wawi walludeɓe kamɓe Ukraine pour wonde États-Unis waɗa pression e Russie beele kala leyɗele mabɓe keftanoɗe taw beɗen mbawi artirede ɗum noon ko ɗum woni ko andaka taw holko jogori wonde ko wawi wonde fof ene wandi ko nguɗo jillugo kanko Zelensky waɗata toon to Washington ari ko caggal jillugo ganduɗa kanko président Emmanuel Macron arno toon kanko Emmanuel Macron kadi yiyedemo kanko hoore makko omo yeddodira e Donald Trump ni walla omo semtina ɗum sibabude Donald Trump nde takkuno wonde kamɓe Europe ko kamɓe dokkata Ukraine kaalisaji kewɗi e kadi ñamale kewɗe kamɓe ɗum ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kanko Emmanuel Macron corrige ɗum Donald Trump wiide ɗum wonde ko balle ɗe ganduɗa Ukraine heeɓi ɗe fof ene wonde 60% e muɗum ko kamɓe Europe garantise ɗum ɗon ɗum ɗo fof ko kadi ko hawnaki ko peeje kamɓe leyɗele Europe ɓe jogui walla ɓe fayre ɓe joguino walla kadi peeje kamɓe koye mabɓe ndendi e Emmanuel Macron e Zelensky pour wawde funtodirde Donald Trump beele koɓe kulli Donald Trump ne wawi janfade ɓe jokkodira e Putin ko wawi wonde fof en ɗamina hono kanko Zelensky janggo so ari toon to Washington maɓe mbawa signonirde ngal ɗon nanodiral caggal nde ɓe nanodiri kanko e Donald Trump soɓe nanodirani kadi ne wayno ko ɗum o jogorani wonde kono en ɗamina tan ngal ɗon nanodiral ma yaaru yesso habaruji men international tugnade kadi ko wummi toon to Sénégal hono kanko Farba Ngom notinoɗo hannde juge d'instruction ngaji toon to tribunal gonɗo toon to Sénégal ene wayno waali jamma makko gadano toon to kaso ɗum noon tugnade kadi habaruji gomri tugnade ha hannde laamu no haaliri ni ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa normal kala takkaɗo ne foti ñawede il faut alay saago mofte ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko anda oɗo sa joni tugnade neɗɗo goto biyeteɗo Mansour Faye kañum hoore mum meeɗi wonde ministre toppitiɗo ko fate transport o wi wonde ko ene wayno oɗo sa joni wayno ko leydi Sénégal woni koye danger kanko Mansour Faye o haali wi wonde ko danger mo wi leydi Sénégal woni koye muɗum o won président gonɗo toon mo ala décision kono won neɗɗo gonɗo toon kañum hoore mum wiyata ko kañum woni Allah Sénégal donc ene woppani waɗa ko wela ene hutoro justice ene hutoro ene bonna leydi Sénégal ɗum ɗon noon haalata ko Ousmane Sonko ko wawi wonde foof kanko Farba Ngom ene wayni ko avocat ji makko kadi hono 2 métre 12 Ndoye o haali wi wonde ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa nde rewani lawol pourquoi Farba Ngom ne nangue ne wallina kaso hannde ko jiiɗa ɗum hono kanko ancien président Macky Sall e nder kala jokkodiral ngal o waddi e Jeune Afrique o wi wonde ko d' abord kanko hoore makko ene jaranimo ni artude Sénégal o wi kanko ala ko huuli pour ko fate no ko haalte ko o wi ko fate rapport aji surtout compte uji ko mbiyata cour de compte ko yaltini ko o wi ɗum ɗon kanko ene wona hunde nde gonɗin ɗum ne o wi wonde ko ene wayni ko kanko e laamu makko o liggori koko wiyete transparence ɗum noon kala ko waɗi ko gueɗe ɗe ganduɗa henne ne leeri e kadi ene wayno hay so ɓeɗon mbaɗi rapport ene wawi taw ɓe ƴewani holko woni ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi surtout ko fate crise mondial gonaɗo bon donc hawnaki wonko mbaɗani hen ɗum ɗo fof ene wayno pour makko ko gueɗe politique o haalani dat holde jogorade Sénégal kono o wi ɗum ne o wi kanko hoore makko noon omo suivi de près kala ko kewi toon kala dille mbaɗo toon to Sénégal surtout henna e wi ene woni sohla makko no fewi no Sénégal
surtout yenna ummoto e ɗiɗi probléme uji politique et économique ɗi ngoni oɗo saha joni ko jiida e ɗum ɗon hono kanko Mimi Touré kadi e nder jokkodiral ngal o waɗi goto télévision ngaji o haali no fewi o wi wonde ko e pour kanko mo wonno e laamu ɓennu ngu omo wonno kadi APR kadi kala nde batuji mbaɗete ni conseil ministre wattemo mo tawe kono noon ko rapport aji ɗi jaltingo ɗiɗo kalisaji kanko o anda ɗum ɗon holno woniri pour makko ɗum ɗon sen woodi firtima tan won gouvernement goɗɗo gonnoɗo ɗon mbaɗo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ɓe mbaɗata ñalawma de par ce que kala ko waɗete ñalawma kala ko watte batuji kanko mo tawa ene wayni ko kanko hoore makko o ɓeydani moƴƴinde no fewi ko fate gouvernement wonno haysinde o jaaɓi wonde koye gouvernement Macky Sall wonno e kadi ko meeɗi wonde premier ministre o meeɗi wonde ministre de la justice kono o wi wonde ko ɗum ɗo ko haalate e ɗiɗo rapport aji ko foof waɗaka kam e tande ɓe tawete nde siftinde on tan ko hande ene wayni ko kamɓe enquêtoɓe toon ko fate compte uji walla ɗiɗo kalisaji biyeteɗi majjinama walla kalisaji ndewanɗe lawol on kanko ko Macky Sall ancien président Macky Sall ɓii ko biyeteɗo Amadou Macky ene jeeya kadi tuumaɓe e tumnade kadi e procureur mo ganduɗa leydi Sénégal wi wonde ko kala tuumaɓe e ɗiɗo kalisaji poti ko nanguede kañumen koye men pour wonde enquête nene continue ha hande toon to Sénégal e tumnade kadi konngol jaltugol e hunde makko kanko Ousmane Sonko o wi wonde koɓe mbawi kamɓe leydi Sénégal wawde haaldude e fedde wonde toon to Casamance wiyetede mouvement des forces démocratiques de Casamance ndeɗo oɗon mouvement noon ko yimɓe mo ganduɗa sellinoɓe ko yimɓe foɗotonoɓe pour hebde indépendance toon to Casamance e kadi ko mouvement cosaɗo guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi donc ene wayno ko kaldigal waɗi ko toon to Guinée Bissau donc kanko Ousmane Sonko noon o waɗi oɗo déclaration ko surtout henna ko toon to conférence moɓe mbanno toon to palais présidentiel mo Guinée Bissau e ɗum noon e tawede kanko président Umaru Sissoko Mbalo e kanko e premier ministre mo Guinée Bissau biyeteɗo Rui Duarte Barros ko wonde fof ene wayno ko siftinde on toon oɗo mouvement des forces démocratiques de Casamance haareji mum hakkude muɗum e militaire Sénégal ene wayni waɗi ken won ujunnaji neɗɗo ɗum noon ko tuggi tan hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ɗiɗi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ene jeeya kadi sunnade hande journée uji Sénégal ko kalata ko mettere hakkude Ousmane Sonko e kanko ancien président Macky Sall fof ene wayni ko Ousmane Sonko wi wonde ko sibabude ndeɗo haare wonnode hakkude Casamance e Sénégal habruji men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie tumnade kadi ko Sénégal yon windi ono toon to Nouakchott no étudiant ji mbawi bonnude gueɗe kewɗe gonnoɗe toon to université gonnoɗe toon to Nouakchott ɗum ɗo fof waɗi ko e saaha mo ganduɗa ɓe gonno toon koye woteji suɓade hol délégué ji étudiant ji pour on oɗo université ɗum noon e wayni ko pendant ko woteji ne mbaɗa tumnade hande communiqué gommiɗo toon to université o ene wayno ko won étudiant ji jani e nokkuji bonni ɗum kadi bonni hay nokkuji gote tenoni ɗi oɗo saha joni tumnade communiqué gommiɗo toon to université o ɓe mbi wonde ko ene wayno ko oɗo fati e woteji suɓade délégué ji ene wayno oɗo saha joni dartinama ɓe mbi noon ɓe gudditi enquête mawɗo pour ƴewde hol wonɓe caggal ɗiɗo bonandeji e ɗiɗo fitinaji mbaɗɗi toon kadi ha dégâts kewɗi mbaɗa toon donc hande tumnade e communiqué gommi toon to université ɓe mbi wonde ko pendant ko kamɓe ardiɓe université o e yamirore makko kanko gardino recteur université o ɓe gonno ko liggudade e wallodirde yimɓe wonɓe toon e bureau ji de vote wallude étudiant ji suɓade hol délégué ji men ene wayno ko pelle ɗiɗi taw ko étudiant ji hen goto wiyete ko union générale des étudiants mauritaniens goɗɗo wiyete wenne ko syndicat des étudiants mauritaniens ko kañumen ene wayno ko tuuma oɗo saha joni puɗɗi fitinaji ɗi donc ha mbaɗi toon to dégâts ji toon to université gon toon to Nouakchott bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogal noon e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi siftindon tan hande ko alhamisa nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi yen mbaali jaam ha jangkere on jarama.